Kalidou kala ko juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa hakkunde men wona hanki wona heccenki wona hande ko boyi kadi so tawi dido ne jaada moddi ko yo kaldu gonga sabu no fulbe ne kewiru won mo jamna jawdum wona horsi dum ko ha fayna dum dañana nyamru mi hebi ko welani mi non yumma noddi kam wi kam wonde en jaadat kono mi haalantama gonga te mi serane haalande mo gonga jamma e nyalawmo mi wino mo yawat fere ƴeewa projet parce que mi wawa wonde e dow hunde mbasa wonde e dow hunde sikke wonde ngomi ko wadde ma utiliser wala sikke wonde ko intérêt dum te kam rewde ma boy a fuddetima kadi no war sese rek an chaque fois ko ni a fami min projet mo mbaɗan mi mo mi waɗata min je sais bien ce que je fais moɗa andi ko mbaɗan mi ko a fami yam non ko wone wiidemo yomi ƴeew projet patati patata ko lawol o haala ɗum a fami mais min mboɗa andi ko woni hakkillam mboɗa andi ko woni rêve am ko woni yeeso mboɗa andi projet ji gonde hakkillam o wonani bomani hakkille ma kirani aɗa wona ɗo aɗa waɗa kam rappelé chaque fois projet mais c'est trop annene boy Kalidou ñalɗi padani hay goto kadi kala ko ari koko ɓenni kala ko soyna yettima ñalawmaji hay goto padani ɗo aɗa foti jaggude hunde gona hen ko ɗum woni gonga saabu ɗum hande gonga eɗen jaada e nder piscine party e nder ko wayno restaurant ji e sa famille e nder boîte uji kono noon kala ko ɓuuri heewde koye ma ummoto ko an waɗata wona min waɗata ɗum ɗon kono noon ene moƴƴi à chaque fois so tawi yimɓe ɓe ne jiida en jiiya wodoɗo jagguɗa wodoɗo jaggumi boy anan ko kalantuma min avenir am waɗa andi to paami no feewi a faami te min jarani mo waɗa tampa e aduna mi haalnima chaque fois min ko seeɗa effort mbaɗanmi ko jinmi koye heɓde mi heɓa ɗum a faami oɗo débat woppu ɗum anan ko jinmi naaten mi waɗa récupéré ko mbaɗanmi récupéré ko jehen galle par ce que kalissa noddi kam wi kam omon fadde kam toon aɗa yiɗi ɗiɗo façon débat annen en tout cas miijo miccoɗa ne tawno miijo ko miijo miccidade ko miijo encore ma sére oui andi mo waranno kam téléphone dj dou o waɗi kam tempanise e téléphone he o haɗi kam tan ko wadde concentré o jangdam ndeɗo billahi billahi ko wiyannoma kako de sowona affaire yidde mo yiɗi an mino fawles o wi ko an o yiɗi min holel an o wi dal ko an waɗata bagaji e ɓerde makko an haɗi mo nanade dj dou oɗo ganduɗa min o welanimi rek min nonoɓanimo de saɗa wawi kalnamo nak kanko omo heewi faaro kala to jiiɓuɗamo omo mucca tuñi makko ɗi min ɗum mi yiɗa ɗum e gorko min kanko o natanimi tan koto ma wi noon gorko kay ko ma heewa faaro gorko dal ko ma heewa faaro misam wiyani min aɗande hoyonnomi ɗo Kalidou jiɗmi min haalna kam Kalidou mbiɗaɗe mi nananimo no fewi wadda kadi Kalidou goto mawno Kalidou hoɗon mawno eyyi ndeysan an mbaɗa ka baɗɗo an ala mo jiɗata so wona Kalidou an a yi Kalidou ñanden garɗa ɗo calminɗama o jaɓakima ni mbiya ko Kalidou jiɗɗa so yiɗima de duwa mon amin mon o ganduɗa henne o hirndani o dawani o hirndani lelade ñamde woniri ɗo o il est irresponsable mbiya kanko jiɗɗa an noon avenir ma jogoɗa bonnude aɗan ko tagui jinmomi yidde ko bernde a faami te min komi jiɗɗomo ɗum ɗon tagui ñandete nde waɗi kam ko metti ko ɗum ɗon tagui tikkinomi ayo ndeysan aɗan doora haalde min kay mbeɗan doora famde ñande sidguinage ma ko gonirnoɗa henne e ko mbaɗanɗa ko ndeke an ko yidde nde gardinnoɗa mi faami joni mbiɗa yiɗimo eyyi massa ndeysan te mbagel hunde dal mami haalane ɗum
Kalidou moom tey ko kanko nodɗa bu yeboo daroyɗa caggal ndax ko an woni numéro 20 ndax rewɓe ala fof ala debbo fof mo dogantama to woni ɗo henni ko tindo hoore makko no wela o yadata ndax rewɓe koko dogata no jaɓɓe koyɗe makko. est ce que an aɗa faami goto affaire Kalidou hay so joguima yimɓe nogas ye won capanɗe jeegom mbiɗa yiiɗi wadde an tollima ɗon eyyi kay Khadija noon wadde a yiiɗi wadde an a cafnani de joɗɗon an wima mi woddani kay mi yettima an holmo jawiɗa Inna, depuis combien de temps mbeɗen fatma sa andi a ata galle moon pourquoi tu me fais attendre ici et je n'aime pas ça yiɗa ɗum ɗo de a fotani fondude yiɗa des gens affaire gillani faade joni mo yima yaar ñeer tu me prends c'est vrai toi ah oui mais wat sese obbili ko wona wima mi woddani mi yettima ha paari annene wutati ko je m'en fous la prochaine fois tu m'appelles quand tu es chez toi d'accord pardon a jaɓi on y va a watta kam bis après toi way an ɗum rek welma hen ɗum rek welma hen non adani rek ɓuri ɗumnade kala ne jiiɗa ceerno ma gandira ko ceerno ma ne jogui ceerno mum nden kutoɗa ceerno ma quoi asar hon gonɗa o arƴewam ɓoyo mi taccanmo mi yaha mo murtani kadi mi taccan arƴewno mbaɗanmi wo fammo so arani mi natadde asar ya dew noddunam kaw noddunam kaw amoo dara miɗo yimade miɗo yimade kay am na chance doon wut ci piscine bi am man dama jeg saa rek dégg ko yuuxu man dama daw ñëw fekk naa ko mu ngi fële ci waa Kalidou noddawa noddu kaw Kalidou woni noddu ne kam kaw aye kam haɗa aye kam ko walla aye kam e Diouf wo Diouf an hoɗum ɓiɗa wo Diouf Diouf wallam billahi wallahi kaali sa yartiɗo mi ulma min mbiɗa Diouf woy ar arbutoɗa ar yaltuga mbiya kam Diouf eyyi ar balle kam Diouf woy billahi wallahi ar dow ga mbiya kam noon kaaliɗo ar ken musidɓe Allah lillahi wa rasuli ar dow ga ande ganduɗa a wawa ndiyam ko natata ɗo ko waddima he an do Diouf boye galle he yo annene yo ndiyam ɗo e galle yaltuga mbiya kam noon awa ar ar dow ga yaltu nat ɓarma annata billahi wallahi ka kulɗere an ngel logel tan aɗa yoolo e so yiɗi koɗo yaltu an e hesata mo aysade walluma tan aysa wallanma Diouf wal ɗo woni Diouf billahi yaltuga mbiya kam Diouf yaltu bowol ga yaltu a yaltata ar billahi
والله كان لا يلتا تهدم دور مالتا كلام جل كده نو جو من فن مكان كلام جل دو كان برك صلاه فن كان من كان انت كان يوف ولا فما انا اوني كان أنا يا سا عيسى بيسان أنا بيرو أنا يدا عيسى أنا ما واوا أنا كين يا أرتوك ما جنبا أرتوك دينغرا بالله ساجد واي جو بالله دون يلان جورا قال ايام تهان بارك السلام ارك ايام واو تادي اما يدو ما يالتا ini tajud kan serera kamna dingu ha min bakka balla garwar an gonkan jobbato forma illa wallahi kan du banda papa wadi yino jewten parce que adani gila hade ma yaade wonko jewtune don do seeda pour affaire projet am min wino kam non yo mi rokke jaa ha garta ma micco hen te mi yehino e segilam goto jeeyo autoji parking makko bon o holli kam non qualité ji auto kewdi kono won tati di o holli kam din kam ni beli kam te ko auto da marque fami won mo holli kam jaro 10 millions mo holli kam kadi jaro 7 millions e jaro 4 millions fami te baba aran neddo sino soda yo sod ko mujji tan lawol gotol fami sino ko sagam non mi jettata auto 10 millions tan lawol gotol ganda mam waw hen boydude te aussi ko auto de marque vraiment te kadi o jaggi hen tawda ari non mi halan ma comme la vite tan tota kam kaliso mi waw dum wadde libéré dal ok nani halama Kyle, je peux dar 10 millions que 10 000 francs. C'est vrai que nous avons mis art. Mais c'était pour te donner un petit peu de temps. On va mûrir le projet. En fait, nous avons fait un projet. Nous avons d'autres projets. Soit projet infrastructure ou bien projet de ganduda ada yidi wadde hunde mo ganda ou bien ada yidi uddi boutique ou bien ada yidi vraiment ligade kalanda kam bi mami hame art jinnomi rokkude ma temps bawa miijaade ko ganduda so mi arti ma fawnam dossier mbida kam baba ko dum jinmi wadde deuxièmement a halni kam projet ma mi nanani hen mbida kam baba comme jiddo sodde auto pour wadde hen transport touristique mi nanani mbiya kam baba mboɗo yiiɗi sodde auto pour domnude taxi min nanani mbiya kam baba mboɗo yiiɗi sodde auto pour wadde ɗum clando so wona mboɗo yiiɗi sodde auto pour domnude tan baba min mi hersat wadde clando e wuuro he annene baba clando jol jippo yeb 100 francs jawɗa jippa min kaalido e baba annen ɗuma he an sa hersani wo min mboɗo hersa ɗum momi wawa ɗum baba clando mom tout sauf ça a wawa domnude clando jamais wadde an ɓuuri domnoɓe clando ɓe an ɓuuri chauffeur taxi ɗi an ɓuuri ɓe jagum Kalidou won gorko Kalidou gila najmi 7 ans jaltumi galle baba gila nden ha joni mboɗomi liggo puɗɗirmi ko yeede gros e socco e tangal goppumi jangdam sababu nde jinnabam ngala doole natmi commerce ha joni mboɗo liggo sinno ko an paɗan noon pour lomtoɗa kam wona an lomtotomi de cikkuɗa 10 millions ko kalis mo ganda jetta ɗum tan ni min mboɗo tottuma 10 millions aɗa fijira
saha fo mbiya kam bamburu sohli 1 million saha fo bamburu sohli 2 millions sa totama kalis o nawa ɗum sali ou bien nawa ɗum somon ou bien nawa ɗum banggue goɗɗo pijira kalis o ha gasa garta cikkuɗo aduna ko morlude hoore kono so nanima a totata kam rien du tout rien du tout an wino dal ma tottam an wino kam kali artiste ses auto wonno ɗo aɗa bonneri ha mayna artiste femnu ses o ha fewa mbimi a yiɗi ses mo bonnata a sodat vaut rien ñakkuɗo joom imbécile ɓuura min goni jogui kalis mo ganduɗa aja fijira ɗum